tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ɗeyba sencuba mambe talibaji wendunodi wura salifa beedu wura ali kande winde mborndi bulimbo bulimbo gori sare mansali ko waktu yoni hato butiwiti kame hawujjama ene jiya e gardende kabruji mena to leydi sénégal caggal foftorde jagoɗo leydi sénégal ñalawma hanki o puɗɗiti golle mumena e tumande hoore jowleydi ndi ɗowi ko batu jagorɗe toon to galle lamorgo to toon to leydi mauritanie jandi al akhbar holliti wonande suudu ñawore towndu holliti nokku biɗal ha jara ma bureau ji kewɗi limti toon caggal nde landa mbiyete ko ipr holliti wonande yogay gueɗe ndewani toon lawola toon to leydi mali nder falde masina ko camion goto yani e mayela niger yimɓe nogas mbasi en pittali mumena e nogas e tatto capanɗe jeegomo ya tatto woni hen majjuɓe e guel mayel cuwa taw yiitede to guine konakiri caggal yolere arnude toon nokko biteɗo kanka laabi ɗine tati ko accident ji musɗi mbaɗi toon ha limta yoga yimɓe mbasi toon pittali mumen to burkina faso leƴƴi ɗiɗi kaaɓi toon taw kadi waɗɗani bobo julo so yimɓe nayo mbasi en pittali mumen kabruji mena jolan jaɓeri ko haali abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena ɓattake ko fate banggue tintino kame erango tumanna kantora ene wonde Casamance tumanna kantora Casamance ko mayel tawetegel hakkude leydi Gambie kame leydi Sénégal taw kadi guel ɗon mayel wiyete ko sima hoɗɓe guel ɗon mayel kala ne mbaɗa erango guilay jargaji mabɓe taweteɗe tufne guel ɗo hen mayel taw kadi ko guure koɗɗe hen kala ha fayenma wonɓe diaspora o kala moni kala ɗo woni nani ngoɗo hen erango ene yiɗande nottoto noddandu ngoɗo hen guel ɗo hen canguel biyetegel sima taw kadi ko canngol ko fatte banggue ndema kame gaynaka e awo wonande guure taari ɗo hen kala caggal on nde bara banggue leydi Sénégal nden noon ɓe tafi pelle ko wayno tumanna kantora Casamance ene tawe e nder guel ɗo hen canguel kala erango kamɓe kala nde mbawata nottade noddandu gam yidde tiggidde e yidde kadi ittuɗoɗo hen barrage e dogde hakkude laamuji ɗiɗi kala beele kadi guenone nawnaɓe suka mabɓe araɓe mbasa perdude ndiɗo hen leydi e kala noon jiɗɗo hen ko laaɓi ne wawi jokkodirde ndeɗo hen tonggode 06 89 26 01 60 toon to leydi France 07 58 29 76 86 walla mbaɗa 07 51 24 12 50 taw kadi yettini ɓattake o ko musidɗo men mbiteɗo Sadio Ami Sissoko taweteɗo toon to leydi France jeeyaɗo toon to Saare Alpha ɓattake ñalawma diine jogorɗo wadde toon to Sinthiou Bamamɓe oɗo saaha so heedi e rangone heewi waɗede e dendagal bandiraɓe kala ndeɓe mbattata hakkillaji mabɓe ñande 12 lewru octobre fandu so gueno ha diine nodda e toon to Sinthiou Bamamɓe dendagal bandiraɓe kala taw kadi ko ñalawma diine gowɗo waɗede kala hitande e waɗante ɗum ko ceerno Djibril Ahmadou Nianga ɓurɗo andirede ceerno Demba Caygel ɓurɗo andirede ceerno Demba Caygel Niang toon to Sinthiou Bamamɓe ene ɗo waɗe ɗon golle noon almudo makko ɓiyi ko taw kadi ko ɓurɓe ɓattademo e biteɗo ceerno Mama Yaya Ciwela Ndongo ene wondi wonde mbiyen tan ceerno Mama Yaya Ciwela Gollo ko e taweteɗo toon to leydi France ene wondi kadi almudo makko ɓiyi ko ɓattiɗomo e biteɗo ceerno Khalidou Hamidou Niang taweteɗo toon to leydi France aɓe teddiniri e ɗiɗo hen ñalɗi diine baɗoji toon to Sinthiou Bamamɓe e taw kadi ko ɓiyi ko debbo biteɗo sohna Fadimata Demba Thiangel ne wondi kadi biteɗo
ɗo sohna Habi Demba Cangela kamɓe mbaɗi erango dendangala ɓesgo ceerno Abdou Tafsira Ndongo en dendangal ndongo naɓe taweteɓe toon to Sinthiou Bamambé kame jawjawɓe taweteɓe toon to Sinthiou Bamambé kala ɓe mbaɗi erango ɓesgo Baba Soyela So ceerno Baba Soyela So ne wonde ɓesgo ceerno Yahya Wele toon to Ogo ene wonde ceerno Mamadou Adama Gaye toon to Ñanga ene wondi kadi e dendagal bandiraɓe kalne mbawata notade ɗiɗo henna ñalɗi diine ene wonde ceerno Hamme to Banaje ene wonde ceerno Bocara Ali kono ne kadi wonde ceerno Ibrahima Diallo toon to Talibaji ɓe mbaɗi era goɗɗo e banaɓe Sinthiou Bamambé Banaje naɓe ha fanma Wendu Nodi ha fanma Wuro Sidi e guure tariɗe kala ne mbawata notade taw kadi yettini ɓattaki o ko musidɗo biteɗo Muntaga Bayla Muntaga Mbaya Muntaga walla tan mbiyana Muntaga Mbay Thiama ko on yettini ɓattaki o taweteɗo ɗo saaha mo gonɗen toon to leydi Sénégal ene waɗa erango dendagal bandiraɓe kalne mbawata tawtorede siftinde noon ñalawma o waɗata ko 12 e lewru octobre lewru fandu so gueno haaji kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande 13 silto hitande ujunnaje 2 e 18 kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal no mbiruɗen e gardede kabruji men ma en kaale caggal foftere jagorɗe leydi Sénégal ñalawma hanki o ɓe puɗɗiti golle mabɓe e gardugol hoorejo leydi ndi caggal nde noddi batu jagorɗe hanki ɗereji kewɗi noon ne padiɓe toon caggal nde ɓe jeehi foftorde ko wona ɗum ko hoorejo leydi Sénégal tuma kay nde uddita jonde mabɓe ko nden tigui o duwi o duwni ɓesgu leydi ndi kala o duwani julɓe kala nde gueno addata jaam e windere nde kala o duwani dendagal bandiraɓe kala wo ñaagui yafoy o holliti kadi o yaafima ko fatede ɗo henna hitande hesere darinde taw kadi ko wiitede harana e nder anduɗo henna lewru ndu gonɗen ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen hama en jaaha toon to Parcelles Assainies dadiɓe Parcelles Assainies pawi juuɗe mumen e suka debbo goto tuma kay nde o sowi caggal o jibini hay goto yiyanamo jogui guel ɗon ɓinguela e dañi noon ɓattiɓe mamo jeehi kalnoye dadiɓe wonɓe toon to Parcelles Assainies ko nden noon dadiɓe mbawi jaggude mbaɗe makko losko yañgo no fewi o wuuli haw memi leydi caggal muɗum noon ko nden tigui o felliti haltude wonande suka gorko mo yoɓi halis caggal nde ɓe nangui cukalel nguel ɓe mbaɗi ɗum e saga ɓe gubbi ɗum e place biteɗo Bessiyawo taw ko tufde lottede toon to Jammullaya oɗe sanama tawi juuɗe dadiɓe mo fadi ñawore makko e nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Seleng ene tawi ɓundu oɗo saaha mo gonɗen balɗe 12 tuma kay nde guese mabɓe nanni diƴƴe caggal nde mayel fallimi wukkiti ndiyam ha heewi yante diƴƴe jippinoje ko fate banggue toɓoli kamɓe noon guila ko arka ɓe jarno ko fate banggue maaro kame ligguimaji kala yogga noon finoɓe wuuro ngo jaari koto banggue ligguimaji ko fate ñamako kame badayse ha e kanje e ko yadata hen kala ceerno Mohamed Seck jangguino Qur'ana taweteɗo e wuuro kañum yarno ko fate banggue maaro kene fotta wonde hectare uji 4 mankuɗi seeɗa ko ɗum tigui wonno ko remno hikka taw kadi ko toon to falde Selenga caggal nde diƴƴi ɗe gaari nde foof nanni ndiyam ha maaro ko yooli caggal noon ñalawma hanki o hen hectare uji 2 jalti kono no balɗe 12 maaro ko kala koko yooli no oɗo san maaro ko kala ko lappi koko maayi ɗum noon woni tigui hectare uji 2 kam haydara ala ko daña hen haalaka noon hectare uji 2 keddiɗi tawiteɗi e nder ndiyama ɓen remoɓe ligguimaji kamɓene ko yalti ko ala hen kala ko laarni oɗo saaha noon aɓe berti juuɗe mabɓe faadi laamu leydi Sénégal e dendagal bandiraɓe ne mbattata haqqillaji men e remru wananoɗo toon oɗo saaha kam jogori wontude ko koyɗola eɗen mbiya tan yo gueno lomtin toon to Selenga ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaala taw kadi koye jayde witende leeral point net ɓe koliri wonande porte parole mo khalifa mo mourid biteɗo Serigne Bass Abdoulaye Khadire tomo noon nde Abdoullahi Daouda Diallo jagorɗo kalfinaɗo yangara waɗi toon jillu mum o holliti wonande kala saaha so sakti konngudi makko faade hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall yimɓe hewɓe ne kewiɗo o woni koye wadde bila hoorejo leydi Sénégal o holliti noon o waɗani bila hoorejo leydi Sénégal o haaliti ko hoore leydi Sénégal golli belaɗo mettaɗo ene andi kam hoorejo leydi Sénégal wonko golli ɗum noon so neɗɗo golli ko moƴƴi ene foti haalede jamma e ñalawma ko wona ɗum ko noon kanko jagorɗo kalfinaɗo ya ngara o holliti toon wonande lawol autoroute ila Touba e ɓoyta ɗo e lebbi garoji ma uddit taw kadi beele newna ya ngara hakkude Dakar kam e Touba walla ni mbiyata hakkude Thiès kam e faari toon to Touba
joni ton to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaha ton to Kaolack nokku biyeteɗo poste on min tan nokku biyeteɗo bureau de la poste toon kadi ko bandiji janno toon caggal onde finoɓe ɗon ɓe e kolliti wonande bandiji jani ɗon jamma haɓe jiiɗi dajjidde bafe ɗe ko nen tigui ɓe noddi dadiɓe lelani dadiɓe ne gaari pellodire bandiji ɗi ha wuuli Diawa dañi noon gañiɓe ha ƴiƴam rufi waɗani mayɗo waɗani gañiɓe kono oɗo saaha kam ɓe jaggani hay bandi goto kono kadi haydara ɓe dañani nawde toon leskoji noon gudditama hen so tawi kay woni wawɓe wadde ngal ɗo baɗal pawama juuɗe ma ande holko foti wonde caggal mum ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Kolda dadiɓe ɓe hinde douane taweteɓe nokku biyeteɗo Mamposa ɓe pawe juuɗe mabɓe kene fotta wonde temedere sappo temedere e capanɗe joyi kilo taw kadi ko huuɗo bonkoko oɗo san hollitama dadiɓe leydi Sénégal hakkude doñeɓe kame dadiɓe gendarme e dadiɓe police kala koko daari darde tindilal gam haɓade huuɗo bonkoko e nder leydi Sénégal kala joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Italie sukaɓe ɗiɗo en wonde suka gambinajo goto pawama juuɗe toon to leydi Italie e nokku biyeteɗo gali e nokku biyeteɗo taw kadi koye tufde e lottorde wiyetede Gallipoli noon ne tawe banggue worgo leydi ndi e nden tufde noon kamɓe tattoɓe pawama juuɗe hen goto wiyete ko Mantaga hen goto wiyete ko Mamanta Dioba goɗɗo wiyete ko Cheikh Kanji goɗɗo noon wiyete goɗɗo wiyete ko Cheikh Kanji goɗɗo noon wiyete ko Ibrahima Fati jarowo duuɓi capanɗe tati e jeetati goɗɗon yara e duuɓi nogas e jeetati goɗɗon yara e duuɓi nogas e goho kamɓe ɓeɗo hen noon duuɓi nogas e jeegom jafuɗon duuɓi capanɗe tati e jeetati e duuɓi nogas e jeetati e duuɓi nogas e jeegom kamɓe tan noon ɓe mbiyama teɓ aɓe tawi e juuɗe dadiɓe toon to Italie e rango min tan oɗo saaha hewɓe jiiɗi haalis joni ha tente ɗanniɓe e ndentoɗe huuɗo bonkoko golloɗon e doole moɗon ɓuuri wadde gartama sen wi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jaydi wiyete adararen fo ɓe kolliti wonande kay halfinaɓe ko fate cellal ɓalli jaltini cimto men toon to leyɗele Maghreb taw kadi ko kaloje arabe taweteɗe nder Afrique ɓe kolliti soɗon teski ñande talata ɓennuɗo hen no ko ñalawma mawniniraɗo windere nde kala gam haɓade ko fate banggue wartade e caggal on teskede nder aduna o kala so tawi on ñalawma yontini heewi ɗimede e tawi ko warte hitande he ko kala ne heewi ɓe kollitino wonande leydi Mauritanie e leyɗele Maghreb kala ko leydi Mauritanie woni ɓurdi wonde yeeso ko fate banggue wartade noon woni tan andude hoore mum wara hoore mum walla ni andude gurda mum wara hoore mum walla mette keɓa ɗum hanatta yiide haydara yoɓo fittandu hoore mum ɓe kolliti noon leydi Mauritanie leyɗele Maghreb kala so ndendi ko leydi Mauritanie woni yeeso e nawtude fittanu mum faade e joomum ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jaydi wiide al akhbar ɓe kolliti wonande suudu ñawore towdo ɓe kolliti caggal nde wulliti landa mbiyete ko IPR toon to nokku biɗe Al-Hajara e nokku biɗe Moggot Al-Hajara toon Al-Hajara e toonne kadi wonande sumgoji bannoji toon ɗi yogay bureau ji ma limte toon tuma nde ɓe kolliti e yogay gueɗe pewani kono kadi ɓen kolliti koko limtete haade dawal ɗimmal fayede e toon to nokku Al-Hajara ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jayde leydi France wiyetede RFI ɓe kolliti wonande suudu taw kadi ganduɗa ko ɓeɗo hen wiyeteɓe Sénat ɗo woɓe ko fate banggue sumgoji ɓe kolliti ngolɗo lawol dawal ɗimmal maɓe ɓeydu kadi tekkedi kame sembe beele kadi sumgoji ɗi ndewa lawol hono no rewi lawol wonande dawal gadingal e siftinde noon dawal ɗimmal ngal jogori wadde ko 15 nduɗo hen lewru woni ñalawma ɓaawo janggo so gueno haji toon to leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en kaali jayni witende Sahara Média ɓe kolliti wonande Sahara Média ɓe kolliti landa mbiyete ka Tawassul tawete ka toon to Nouadhibou ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen ɓe ballitta ko oɗo henna ɓe ballitta kaɗo landa mbiyete ka Al Karama ko landa tigui wiite noon ɓe kolliti tawgal landa ƴamata ko wonde maire mo Nouadhibou taw kadi e gartogol bite Al Kasim Wuldu Bilela ko on tigui ɓe ballitta beele kadi ene wawa dañde tigui ko fate banggue dawal ɗimmal ngal ardade mairie ndi Nouadhibou caggal on soɗon teski kalni wiya IPR heewi rewde hen ko landata wassul woni landa islamiste en tawete ko e nder leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonɗen kewka kewedi e nder leydi Mauritanie kala
ha joni tonto leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jayde witende Saharame jaaɓe kolliti toon to Basikoune e toon kadi ko toɓoli tekkuɗi ngari toon kewɗi ha ganduɗa galleji kewɗi jooli toon kene fota wonde yimɓe yonɓe ne fewi jalte galleji men ngala ɗo koɗi e koninkoɓe wonnoɓe nden falde taw kadi ko base mo koninkoɓe mo leydi Mauritanie jeehi toon ngam fabadeɓe beele wawde dañandeɓe caleje oɗo ɓe goni hade laamu ngu dañandeɓe koɗorɗe ɗoɓe mbawi moftede oɗo saha noon caɗele mabɓe ko guura haydara ala toon kala koɓe joguino dabeje e ngaaluji foof heddi men ha laaɓi ne huula tan woto choléra arde toon to Basikono sen ngi wi toon to Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali taw kadi koye nokku biteɗo Massina e nder falde Massina taw kadi ganduɗa ko accident musɗo waɗi toon accident o noon ko camion goto hay goto anda noon taw chauffeur ko ɗaninoɗo walla ko tampuɗo o accu lawol tan camion o filti naate ndiyam mayel Niger e ladde witende Koué ene tawe nder falde Sana ko toon tigui camion o yani ha ganduɗa kene forode yimɓe nogas mbasen pittali mumen ɓe nogas noon ko yitaɓe hen jeetato ko worɓe hen sappo e ɗiɗo ko rewɓe ko wona ɗum ko noon préfet pinowo e nder falde nde biteɗo Allah tan mbiyana préfet pinowo e nder falde biteɗo Karim Koulibaly yeehi toon ene wondi kadi e gouverneur taweteɗo toon to Ségou biteɗo général Biramou Sissoko kamɓe noon ɓe jeehi to ɓe jaade sette timmuɗo no fewi ɓen yimɓe nogasa e yitaɓe ɓe juulama toon taw juuliɓe kadi ko almami biteɗo Ceerno Bébé Kaloup on juuliɓe toon to nokku biteɗo Senu ko Sana ko toon tigui ɓe juulaɓe mbira kene fotonde capanɗe jeegom e tato nannoɓe diƴƴe won hen yitaɓe kono won hen haɗo ɗo gonɗen cuwa taw yitede aɓena muta kamɓe mareji aɓe jiilo kono haɗo ɗo gonɗen suwa taw yitede caggal oɗo tan musɗo baɗɗo toon e nder falde Massina ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen toon to leydi Mali ma en kaali bowal laaɗi diwoje ngal gawo pisti makko oɗo saaha mo gonen fuɗɗima ŋarɗinede taw kadi e wiide wonande jagorɗo kalfinaɗo ko fatte banggue golle booli leydi ndi biteɗo Moulay Ahmed ene wondi kadi e gardiɗo koninkoɓe jaam biteɗo Mohamed Anif Saleh ene wondi ambassadeur mo leydi Allemagne caggal kay ko loni kame Allemagne jaltini koppareje kene fota wonde sappo e nayyi piccal 4 milliards koppareje franc CFA ko ɗum tigui waɗa e bowal laaɗi diwoje ngal gawo beele kadi wawa fewde e wonande laaɗi diwoje jippoton beele mbawa jippade e dow jaame celal kisal beele kadi ne newna wonande cargoje mawɗe taw ko laaɗe mintereɓe wawde jura toon e habtade yoga e pelle ceɓɓitiɗe e taweteɗe toon to falde gawo ha joni toon to Mali keddorɗen ma en jahat nokko bita walla mbiyen tan Tinjoatin taw e nder falde Abey Bara ne tawe e keerol hakkude leydi Mali kame leydi Algérie combat musɗo waɗi toon ñalawma hanki o hakkude ɓeɗo hen worɓe joguitiɓe ɓe cuwa taw ande taw ko tumaɓe en jeeya catal bitegal Islam wal Muslimina taw kadi ganduɗa ɓe kaaɓi koye catal bitegal CMA taw kadi ko rebelle toon to Kidala haare nde wuuli jaw noon ha ganduɗa ɓe dañi folde rebelle ɓe dahe mabɓe yimɓe ɗiɗo kono kadi ɓen rebelle witeɓe Al-Jawad kolliti ma kefto yimɓe mumena ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Yourossou toonne kadi yimɓe tatto mbasi pittal men caggal nde toɓoli gaari toon e nokku biteɗo Akiru noon ne tawe e nder falde Yourossou ganduɗa kuɓeje ɓakkiti jani yimɓe tatto maayi hen ko heewi gañima oɗo saaha noon laamu ngu ne li toon yimɓe hewɓe gam fabade finoɓe e nder ngoɗon wuuro ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaale Mamoudou Gassama ɗakkinnoɗo cukalel nogas e jeegom lewru me e nder ndeɗo hen hitande toon to leydi France ñalawma hande o heeɓi kayitol makko jibinande leydi France o laatima subaka hande o jibinande leydi France e winode Emmanuel Macron horejo leydi France ma rokkumo ko wiyete nationalité sen wi toon to leydi Mali koto Guinée Conakry paaɗen nokku biteɗo Kankana ne tawe e nder leydi ndi toon noon oɗo saaha limtama toon accident ji jonɗi no fewi caggal nde yolayru mawdu arno e nder leydi ndi kala toon to Kankana noon yo laamu ngu hollitino kala mone dogna moto kame werlaji yon dogniri sesa kono noon dognoɓe toon métoje taw kadi ko sukaɓe tokosɓe janggoɓe yaroɓe duuɓi sappo e jeegom pay dow dognirta sesa camion noon moññi toon motoje tati ha ganduɗa kene fotonde sukaɓe tati mbasen pittali mumen taw kamɓe kala koɓe élevaɓe koɓe janggoɓe hen ɗiɗo ne gañi oɗo saaha ne tawi hakkude wuurɓe e mayɓe ne tawi cuuyi cafriɗi taweteɗi toon to Kankana sen wi toon to Guinée paaɗen ko toon to Côte d'Ivoire 4e pomme ma hentenoɗo e nokku biteɗo Adjimi nokku biteɗo
ada jimi nokubira ada jimi village taw kadi ganda pomo kene forne juutendi mum kene foronde métre ji jeeɗiɗi kilométre jeeɗiɗi taw kadi ganduɗa galleji kewɗi kelnam hen finoɓe toon ɓe kollitino keɓata koppereji mumena laamu ngu holliti yaltini kene fotonde 3 milliards koppereje France CFA ɗo yontere fande e moni kala ma heɓ jobdi mum ha timma kam ko galle mum heela Michel Bagbo ko ɓi Laurent Gbagbo mo jibinino e debbo goto jeeyaton to leydi France kaɗanoɗo yaltude leydi ndigui yoni kene wona duuɓi jeeɗiɗi caggal kay hitande ujunaje 1 nde jagga dumba lebbi jeegoma fawa amande million ngaji 10 accitama ñalawma hande so yiɗino wawi yaltude leydi Gabon ene wawi yaltude leydi Côte d'Ivoire yaha kala ɗo yiiɗi e nder aduna kala sen wi toon to Côte d'Ivoire koto Burkina Faso paɗen pelɓodiral hakkude leƴƴi ɗiɗi leñol biyetegol Dosso kame leñol biyetegol kami leñol biyetegola kaggu wengo noon aɓe tawi e nder nokku biyeteɗo kuwere noon ko 15 kilométre hakkude mum e bobo julas o e caggal nde laamu ngu holliti ma sompu toon kene ma sompu toon base militaire addi toon haare hakkude leƴƴi ɗiɗi ɗi ha ganduɗa hankiɓe pelɓodir toon pelɓodiral musgal no fewi ha yimɓe nayo mbasen pittale men oɗo saha noon dadiɓe darima hakkude mabɓe gam addude jaam e kisala hakkude ɗiɗo hen leƴƴi ɗiɗi siftinde noon hakkude Burkina Faso kame Mali en wonde Niger kame Nigéria haare leñamagune heewi toon ha ɓurti sen giwi toon to Burkina Faso koto Niger paɗen New York Times ko jayde wiite noon jayde jeyande toon to Amérique ɓe kolliti wonande ɓen armé koninkoɓe leydi Amérique kolliti ma gaddu lakon mbiyete kon dorom taw ko lakon tokson jaa wona ha dow taw ngala hay neɗɗo goto e donc ɗum ko wiyete ordinateur woni machine ngaji e caggal noon maɓe nden wonande kay keerol hakkude leydi Libye kame leydi Tchad leydi Niger leydi Nigéria leydi Cameroun ha fenma toon to Mali maɓe loyde Burkina Faso kala ɗo ɓe jii werlaji ɗiɓe pamani taw kadi ko waɗɓe boniyankoɓe pelle ceɓɓitiɗe maɓe jolɓiɗi mumen bomboje ɗum noon ɓoyatama wat taw kadi ɓe keɓata ko base biteɗo Kirikou taweteɗo e nder leydi Niger toon to Nigéria paɗen Mouhamed Buhari laamiɗo leydi ndi jaro duuɓi 75 e holliti ñalawma hanki o toon to lande mum o yettini kayitol makko mawa jeeya e ƴamoɓe leffol laamu taw ko lande makko mbiyete APC oɗo saaha noon hollitama kanko général Mouhamed Buhari taw kadi ganduɗa ko bannoɗo coup d'état e tuma nde Nigéria wuli jaw ko laamu militaire wonno kanko sakkiti wadde coup d'état o rokkiri e civil en ɗo noon Allah rokkitimo laamu hitande ujunaje 15 oɗo saaha noon omo ƴamta dawal ɗimmal e nder leydi ndi kono fuɗɗinoɓe wondude makko kala e puɗɗima yatirde caggal widemo wonde o wona karɗo cellal o hanani ƴamtude dawal ɗimmal e nder leydi Nigéria sen giwi toon to Nigéria koto Cameroun paɗena toon to Cameroun Yaoundé ambassadeur mo leydi Russie taw kadi ko biyeteɗo Antilo walla min biyeteɗo Antoli Basikina kam tigi yana taw kadi yana koye hôtel biteɗo Montefebe e toon tigi ɗo waɗano sport ko ɗon tigi sukaɓe ɗiɗi jani makko no jogui jaseje ɓe gañimo gañande muste no fewi omo tawe cuuɗi safara oɗo saha noon dadiɓe guddiri hen losko mumen toon to Yaoundé to Gabo kalfinaɗo konngol laamu holliti hoore jolindi yidde mum oɗo saha mo gonɗen ko riwtude niɓɓere e Libreville ha laaɓa yo gaylede ngala coura so tawi jammari bandiji ne moggino hen ɓe ciifodiri e sifande catal biyete ngala Ostroénergie ne wonde CDC sifande noon kene foto wonde milliard uji 4 taw kadi ganduɗa mahete kene foto wonde nokkuji 6 taw kadi koto kuɓɓam ƴettete ko fati e kuɓɓam nangue oɗo saha noon kene fonde 1,6 e goo lampadaire taw kadi ko nangue dognar ɗum e fuɗɗima waɗede yoga e leeɗe e nder Libreville toon to Libye paɗen Saïfi el Islam Khadafi ɓi Khadafi yaltini ɓattaki mum faade ñawowo toon to suudu ñawordu leydi France gam hollidde e bamum biyeteɗo Mouhamed Khadafi ittino koppareje jonɗi no fewi gam wallide Nicolas Sarkozy ko fati e ƴamgol makko le fullama hitande 2007 toon to leydi France o holliti noon hada oɗo hen biyeteɗo Nicolas Sarkozy ñaguinoma taw kadi neli ko biyeteɗo Claude jungo mum ñaama kene foto wonde million ngaji 2 e piccal taw koye euro ɗum tigui woni ko rokki caggal mo wi yonata onne kadi itti kadi kene foto wonde million ngaji 2 taw kadi koye euro watti hen e ɗum noon so tawi kam won wiɓe oɗo hen biyeteɗo
biyeteɗo Nicolas Sarkozy taw kadi hata fi wallani ɗum oɗo saaha kam sayfel islam fenni ɗum ha memi leydi ton to Afrique du Sud marema Afrique du Sud fawi jongum e cargo mawɗo no fewi taw kadi ko cargo mo leydi Russie giwna toon to leydi Russie ne fayi toon to Madagascar taw kadi ɓe jolni ko kaɓirɗe jonɗe no fewi taw kadi ko kaɓirɗe bomoje kamɓe noon ɓe kagguinnaɓe jetti toon caggal nde maayo ngo finni kono kay ɓe jinno tigui ɓe jinno haggoyde ko toon to Lagos hawre ɓe kaggi to kaggulaɗe biyete Elisabeth taweteɗo toon to Afrique du Sud caggal ɓe pewni kayitaji ha timmi ɓe ɗaccita ɓe jaɓani nokku biyeteɗo Madagascar. Oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba. kabruji menon jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba États-Unis d'Amérique France ha toon to leydi Chine Ghali Abouba bisimilla maɗa. Idi sar ko non tigi kabruji men jolam jaberi koto dowlaji dentuɗi Amérique puɗɗorɗen e oɗo saaha foof dowlaji denduɗi Amérique ne tigui hendu taw ko hendu yajundu toɓo kewɗi doole ndu wiyetendi ouragan taw kadi ko ouragan mo ɓe inniri Florence ko hendu noon taw ko yadude tuɓoji kewɗi doole no fewi e oɗo saaha foof noon eɓe tijjino ɗum e nder dowlaji denduɗi Amérique ɗum saabi noon ha fodde million neɗɗo e jinama e koɗande mum nokkuji tati ɗi ɗon ɗeɓe tijjino ɗima henndudu rewɗon taw ko wayno Caroline du Nord Caroline du Sud e to wiyete Virginie e oɗo saaha joni noon halfinaɓe météo leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde ko ñalawma hande alkamisa hande ko ñande hen tigui oɗo ouragan biteɗo Florence foti yettade e ɗin nokkuji ɓe kolliri noon ko adi ko hendudu nde yetto taw ɓe kolliri wonde hendudu dole mum ustima no fewi e oɗo saaha ndu jippima ha catégorie D ko ɗon tigui ndu yarata e oɗo saaha ɓe kolliri ko fate hendu ndu ma usta no fewi kono toɓoji kewɗi ndiyam no fewi ma cam ha saabo tigui ɗiɗon nokkuji keeɓa yoolay ɗum tawa kadi ko yoolay cattude no fewi dowlaji denduɗi Amérique meeɗani hebde walla wayri hebde e oɗo saaha joni noon mbiɗen fodde million neɗɗo egginama e galleji mumen ha joni koto dowlaji denduɗi Amérique kadi ɗuɗi en ha to Californie to banggue hirnangue Californie ko gorko goto joom fetel ko kañum tigui yooɓi pittali yimɓe joyo tawa e nder ɓen yoyoɓe o wari yim joom suudu makko ene tawe hen caggal ɗum noon ko ɗon tigui o ƴetti fetel o ruttini e hoore makko o itti wonki makko on paami tigui o watti woni yimɓe jeegom o wasɓe pittali mumen e oɗo saaha joni noon ɗum koɓe halfinaɓe losgoji ɗum jiimi e ɓalli jeegom ne mbaɗa losgoji beele kay ene ganda holko saabi komo yowɓe pittali ɓeɗo e holko saabi kadi omo watto koto leydi France paɗen to leydi France Emmanuel Macron ene tijja e ñalawma hande o e nder nokku to biyeteɗo musée de l'homme ne tawe e nder Paris e oɗo saaha foof noon dendagal Français naɓe nana pompi noppi mumen ha laaɓi hen lawdi noppi mumen enen jappi noppi ene ketti e discours makko taw kadi ko haalande nde o foti haalde ko fate pauvreté woni basal e nder leydi hen kanko Emmanuel Macron noon o oɗo saaha o ƴetti feere noon feere makko ko rendinde fodde 8 milliards woni milliard uji jeetati taw ko haalis euro ɗin milliard uji noon ko gam riwtude e safrude basal e nder leydi he discours makko hande o noon ko discours tijjade no fewi saabu kay ko discours ɓurɗo mawnude ko fate social mo Emmanuel Macron waɗata kay tuggi ko ari en gal tuggi ko laamere jappere laamu fade joni e oɗo plan tawa kadi ko plan yidde riwtude basal mo 8 milliards ko e plan kadi ɓurɗo tekkude mo o waɗi ko fati e social ɗum noon ene addana kay yimɓe hewɓe ustude ñingore mumen e oɗo saaha yoga e yimɓe kay ne ñingoma ne kollira kay kanko ko hoorejo leydi taw ko hoorejo alluɓe woni le président de Russie ɗum noon ma ustude nden ñingore faade e makko kanko Emmanuel Macron ha joni ko to leydi France keɗɗoɗen balɗe ñande en kaalino wonde kay ñande sappo e goo lewru gonɗe ndum leydi France wonno tii koye suɓade ko wiyete hoorejo sarɗoji woni président de l'Assemblée nationale mabɓe e ñalaw en kaalino noon en mbino ko oɗo biteɗo Richard Ferrand ko kañum tigui woni cikkaɗo woni favori e oɗo saaha noon ɗum natti sikki laatima kay ñalawma hanki o laatima tigui ko kanko woni président de l'Assemblée o heeɓi noon temeddude 50 voix woni wiiɓe eyi wonandemo ɗum noon o laatima hanki ñalawma hanki o président de l'Assemblée kono noon o yettaki mo lomti o biteɗo François Rigui on hemno tigui ko 350 woni 354 voix ha joni kabaruji men jolam jaɓeri ko to leydi Chine paɗen to leydi Chine noon awaɓa hanki o ko tana musɗo waɗi e nder hakkude leydi Chine hen ko werla goto mo hinde 4 ko kañum tigui naati e yimɓe wonnoɓe place publique ene gurno yimɓe ko famli fof yimɓe jeenayo mbasi hen pittali mumen fodde 49 neɗɗo mbarmi hen laamu ngu noon udditi hen lottogoji fewi kim jaaji no fewi beele ƴewde kay so tawi ko acte terroriste walla so tawi ko accident. jolam jaɓeri Ghali Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.